jam gena wali fini wete men ñande Aaɓnde 11 Duujal ujunɗe 26 ina hawre 23 saftoraɗo 1457 fergo gopol yoga yimɓe hande paamani elle e mayri koɗani faydoɓe démocratie e démagoji mbiyatake ɗayani gonɗinɓe saynude leƴƴi mbiyate ko nunɗani daraniɓe dañde palasil e gulali ko nunɗani wiyoɓe gurden ndeƴen hayso en potani kay ndewnaki kala mo hormaki gendi mum rewnani ngam fewani kala durnuɗo jojjanɗi ɗum ko majjuɗo mo andani holi ko ndewanten neware ha mbaɗen ko hanani so wontude woɗɓe e majjede dartol e kolli elle en godani yo wurdaɓe gandine gonga tawa toñani yo ande kala koɗɗo e mayri tawa tamfani ko heewi ɓenniri en tawa en ƴeewani ko hulɓini ene dooki en elle en jiyani so saynede e wostede elle en godani so haɗede donadi e dartol elle en pinani ko ni deƴƴirno mawɓe men adiɓe kono ɗum faɗɗani ha nimsi hay wasiyaji en cuusani yo teskade wallu en e rentade ko hanani ha surana en pergitte limnoɓe mawɓe men e kawre ɗe nunɗani kuɗol Seek Oumar Bamo ɓogge yo yurmede gueɗe wone makko kanko e dendagal mayɓe e dande Ba Saydou Alsammo mulli fulɓe Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jaam ñallu ñallene nder hen